minen noon force uji amen min jiyani hedi ben probleme gandanɗa hoore ma mbeni mbeɗa goɗɗo persidaji ɗin gondi ɗo wonma deppere wonma aafe persidaji ɗi heɓe dewima jafi heɓe dewni bolol min gala ben probléme ndiyam somin cañino noon haɗa andi lagde nde ko ndiyam joguinde saabu mine ceeɗ komin dajanno ko ndiyam coono min keɓatno min mbaɗanno sarteji mbiyen ƴogoɓe mbiyen jarna kakede ɗom ɗetta hande noon Allah walli amen ndiyam ari ha kosde amen mbiyen jarna dammoji amen yiɗɗom de mbiyen jarnanayi amen min gala ben probléme nden noon juuti ko yo ko raɓɓe ko yoɓin moppide tel force uji amen somin moppirama force uji amen persidaɗi heɓe amen joni hande heɓe amen joni jangge heɓe amen joni ɓawa jangge nden noon moppira amen force uji amen sinen ari ɗo am sowen loppide force ade jooɗi amen kala ko yi noon wona minen ka kan waɗi